Jawwali fulɓe Fuladu, jawwali fulɓe adunaru, on calminama kala pullo ɗo woni. So pullo yima jawwali ma vraiment mi salmini on onon fof bandiraɓe, salmini on kaddi salam bandiraɓe ko yettere Allah ya wiso ɓuri hokkere. ɗum noon bandiraɓe ko yettere Allah mbawten yide vraiment mboɗo jara fulɓe Fuladu, min weltani on kadi e darde mon he vraiment mboɗo weltani on toujours mboɗo haala ɗum hayso wona fof mais vraiment mboɗo weltani on kadi. Voilà, mi ara ɗo salminde jarde kadi wadde félicité ko miñirawo am woni Coumba Sow. Onon gandi kanko kadi waɗi participation mon depuis rowanin wutteji association mo Pinal Bantare hikka noon ko pullo fof ko goto. Ana andi wutteji ɗi wona so pullo winda hon, ko pullo fof ko goto. ɗum ɗon mboɗo sikki coɗɗo e wutte han wona min jeeyi, ko kanko jeeyi vraiment yimɓe ɓe mbawa famde wona so pullo winda ton, ko pullo fof ko goto. Logo o noon woni logo am. Voilà, vraiment Coumba Sow mi weltanimama e participation ma enen hakkude men de ɗum ɗo jarani mais ala sago mi waɗa ɗum ɗo vraiment ɓay onon mbaɗi kam considéré te onon gadi min gadi holto jaggumi on. Vraiment mi weltanimama, mboɗo ñaganoma jaam e cellal an e sukaɓe maɓe ha e joom galle ma ɗum woni Sadio Mballo an kadi vraiment mi weltanimama kaddi weltare vraiment ko a moƴƴo. So pullo e tinnima an kadi ane tinni so pullo vraiment ko a moƴƴo. ɗum noon yo Allah accu jikke ha juura hakkudeji men, yo Allah dandu en feere gaño. Vraiment mine ñagano on sukaɓe mon ɓe vraiment nde Allah dandata ɓe kata e kasara, yo Allah renɓe, yo Allah renɓe ha kamɓe kadi ɓe mawna ɓe gonoya mawɓe malaɓe. Allah okkaɓe jiide baɗaɗe barke, Allah okkaɓe jawdi waɗandi barke tawa ko jawdi jokkori enɗam taw wona jawdi taƴori enɗam. Yo Allah surɓe ɗum ɗon, yo Allah surɓe feere gaño maɓɓe, yo gaño wata heɓ jam e dow maɓɓe ya rabbi ya Allah. Yo gaño horo ya rabbi ya Allah. ɗum woni ko ñagantomi sukaɓe mumɓe vraiment ha onon jinnaɓe mumɓe vraiment ko yettere Allah hakkudeji men mboɗo ñaagui tan Allah yo Allah accu jikke ɗe ha juuta. Voilà, onon gandi rowani kadi nde wutteji ɗi jeemide après Sadio on hawre sehel makko ɗum woni grand jo men ɗum woni Siradio. Vraiment Siradio waɗi hen kan kadi participé noon wonno ko waɗi hen. ana andi so pullo min kala ko neɗɗo waɗani kam hayso ko mbuɗu mi wawama yejidde ɓay vraiment neɗɗo so itti ko mun ko okkima vraiment on ɗo ko poɗɗa mbaɗamo remercier. Donc mi yejitani grand Siradio, ɗum noon mi salminima an kadi kaddi salamu vraiment ko a moƴƴo ɓay idée o kay ho mbasa jabde kon.